Bandiraɓe sehilaɓe, on calminama. Hande ko vidéo e Pulaar. Saaha fo oɗo namdo kam mi waɗa on vidéo e Pulaar. Ko kalanmi fof eɓe paama. Ko kalanmi fof eɓe ganda ko kalmi. Kono jaabugol ngol ko ɗum woni problème. Donc mbimi hande waɗa vidéo, mi forçaɓe e jaabade e Pulaar. J'espère que vidéo o ma wel on, parce que abonné jam ko heewi kalta Pulaar. Kono ma waɗi essayer wadde sous-titrage, comme ça ɓe nanta Pulaar fof taw ne mbawi famde ko min kalata. Sa gayni ñifa gaz o, gom koye yaade. A nani? Eyi. E, wona nde kaldumi ma fof jaboɗa eya. Il faut kala aussi, hein. A nani Rocky? Somi haalde ma Pulaar, jaabo e Pulaar. Eyi, eyi, eyi. Ça marche pas, hein. Amnat, jehen. Eyi. Ɓorno manteau ma. J'hallucine. Il y a que des eyi, eyi, eyi pour l'instant. J'ai dit. Bah, je sais pas parler. Ça change quoi? Vous m'avez français, hein. Je leur parle pulaar et elle répond en français. C'est grave, hein? Même papa, il me parle en français, hein. Hein? Même papa, il me parle en français parce que je comprends pas ce qu'il dit, hein. Mais tu dois parler, tu dois faire des efforts. C'est même pas dire couteau. Quoi? C'est même pas dire couteau. Couteau, c'est quoi? Pack. Anne-Sophie. Ramaille. Ouais. On y va. Donc là, on fait la route. C'est mieux dedans, je pense. Holto paaɗen, Amnat? Chinois. Enfin, asiatique. Holko codoyten? Des mèches. Mèche pour holon? Pour Rocky. Ma sœur. J'ai dit en fait. Mbimi ko Pulaar haalte hande walla nanta? Joni min garti, min coodeno ko mèche uji e nduggumi seeɗa pour defde maafe hande. Comme nawonnoɗo comci Amnat hanki mbe sodanno ɗum comci, kono ene famɗi. Mi yejjitino hande ko dimanche, magasin aji udditani ni. Udditam ko chinois dimanche. Mbiɗa holɗum? Alari. Koni alari? Alari. A yiɗa mi def maaro? Pour holɗum? Parce que. Parce que holɗum? Pourquoi yiɗa mi def maaro? Parce que. Ko maafe ndefami, maafe. Min yiɗa. Pour holɗum a yiɗa? Min yiɗa. A yiɗa maafe? Pour holɗum? Ande aɗa ñamanno maafe? Aɗa ñamanno maafe ñande fof somi defi? Pourquoi hande mbiya yiɗa maafe alors que aɗa ñamanno? Ala maafe. Est-ce que Ala maaro. Hein? Ala maaro. Ala maaro. Ala maaro. Wiyete ko mi ñamani maaro, mi yiɗa ñamde maaro. Ñamar maaro. A yiɗa ñamde maaro? Ala. Ma en namdo Rocky sen yiɗi ñamde maaro. Maafe ne weeli, hein? Après, on va manger quoi? Maafe ne weeli, hein? Ala. Weeli kay. Ala. On va faire vote. On va faire vote. On va faire vote. Vote pour holɗum? Pour ñamde. Pour ñamde maafe? A namdoto Rocky. Dede. Rocky. Somi yiɗi ñamde maafe. N, N. A yiɗa ñamde maafe? Maafe welani. Ne weeli kay? A ñamata maafe? Ñaman. Pour holɗum? Ha, mbiɗa ɗum? Maybe, maybe. Copperpot. A ñamani maafe? Pourquoi on jiɗa ñamde maafe? A yiɗa. Min yiɗa, min yiɗa, non. I speak English. I don't speak Pulaar. I prefer maafe de mami. Donc maafe am welani? Onon gonɗon fof ko heewde bone. Won jooɗiɓe hay ngala ko ñaami, onon mbaɗa chichiji mon. Amnat, Pulaar. Donc ɗo joni gonmi koye sagginde, ndefami ko maafe, maafe e poulet. Donc mi soodi ɗum ɗo en, gerte, daktin. Conni tamate, tamate concentré. E patas, ko patas tan mbaɗanmi hen hannde, mi waɗani hen huluñi. Mi waɗani hen lijumaji goɗɗi, mbaɗanmi hen tan ko ɗum ɗo. Patas tan mbaɗanmi hen. Codmi gerte kadi, ko firmi codanmi gerte, ɗum ko gerte cahaɗe. Cahaɗe mbaɗa e bouteille. Ɗeɗo gerte tout le temps mbeɗa soodani. Parce que mi siftinami Mauritanie nden, Mama omo yeyanno gerte kanko sahanno. Et du coup, so mi ñaami ɗum tan, so mi soodi ɗum, mi siftoramo en fait. Yo Allah yurmo mo, yaafo mo. So mi waɗi maafe poulet, mbaɗannomi hen ko cuissaji, kono hannde mi waɗi décidé waɗde maafe taw ko blanc poulet tan mbaɗam hen. Mi taƴatno no taƴirtumi tew ni tan, mi waɗa kette kette, après mi defa. Ko hannde woni première fois waɗde ɗum ɗo en maafe gerte taw ko blanc poulet ni en. Kono de toute façon, mi sikki hay batte ala ko ɗum nata ko changata hen. Ɗo en tigi dege koye potuji yeyete. Nenam nden addanno amen to en Nouakchott, parce que toon ko kamɓe pewnata, ɓe ñiñte tout, après cooda comme ça. Mamam ne waɗanno ɗum, nden kanko o waɗanno fof, parce que gerte ɗe o fasnanno, o yorno, o saha, après o ñiñta, o una, enfin, o ñiñtira machine. Et c'était meilleur, ɓuri wonde bon, c'était naturel en fait. Donc ɗo en kam koye potuji. Nden nenam so yeehi no Afrique ne addanno, addan amen kilo walla ɗum ɗon, comme ça so min defa maafe, mais joni on en a pas. An a yiɗa kal français. Mbiɗa hol ɗum? Ay, an a yiɗa kal français. Français. A yiɗa kalon, mi yiɗa kalon français? Oui. Eyyi, mbimi hannde ko pulaar tan haalte. Ah, mais t'avais dit cette question. Mbimi ko pulaar haalte. Ouais. Joni mbeɗa heeɗima haal. Non, non. Holɗum? Haal? Mbiɗa holɗum? Hein? A dit, ayi, ayi. Vas-y, haal, hay goto jalta. On a tout filmé de toute façon, hein. Haal? An a yiɗi brossette dents. Da no wiyete, dane. Voilà. Mi ragadu. O wi holɗum? Se brosse bi le ñiid ragadu. An a soccimi ñiiƴe ma? Mi annda so on jeeɓino vidéo mo mbannomi e suppu kanjo. Vidéo o mbeɗa nder suppu kanjo. Mi annda so on jeeɓi, mais ñande hen mi soodino kanje ha heewi, ko kañum gustumi ɗo hen, ko ɗum ndefami hannde. Kanje ɗe ko ŋerƴinoɗe déjà. Hannde wona vidéo cuisine mbaɗanmi, donc mi filmata fof. Mi yinno tan hollude on vite fait no ndefiran maafe. Donc ɗo joni mi waɗi hen poulet o, mi waɗa hen tomate, et après mi saggitina, mi waɗa hen gerte ɗe, e mi waɗa hen ɗum ɗo, mi waɗa hen kanje ɗe. Gerte weli. Mbiɗa holɗum? Gerte weli. Gerte ne weli wiyete. Ini woni. Ñamata ko woni? Ko holɗum? Beurre de cacahuète. Gerte. Beurre de gerte. Beurre de gerte. Hebbinta hen gerte, kanje ɓuranmi wadde hen. Kanje, en plus mi yejjitino wonde mbeɗa hedduno ɗo hen ɗum ɗo hen, kuluñ. Aubergine amère. Je connais pas. Rokki, arrange kaake ɗe mbimi. Arrange. Ɗo joni ɓoyata ɓenda. Voilà. Mbo maaro. E maaro. Ko min foti moɗade. Aɗa rokki joɗɗo, joɗɗo. Jod. Jod par terre. Ça y est, maafe ɓendi. Min puɗɗima moɗade en plus. C'est serré, Rocky? Oui, ça fait mal. En muusi. Ginnana mo wi ko keyɗuɗo. Ɓeydi ñamde. Ene weli. Rocky, pourquoi a ɓawlini yeeso ma comme ça? Hein? Pourquoi aɗa ɓawlini yeeso ma comme ça? Parce que ça fait mal, t'as trop serré. Pourquoi tu m'as pas fait des choses comme ça? On va faire un jeu. Donc, les filles, je vais sortir les noms en pulaar en fait. Et elles vont deviner c'est quoi. Par exemple, le nez, les yeux et tout ça. Et celle qui a plus de points a gagné. Joni min mbaɗata ko jeu. Jeu o de, il faut ko kalmi e pulaar fof, ɓe mbiya ko holɗum, ɓe kalnam ko holɗum. Donc, on va commencer. Je commence. Hunuko. Un point partout. Hunuko. Luka. Luka. Hinere. Ok. Oh, vas-y. Noppi. Oreille. Jungo. Je vais mettre 2 points. 1 point chacun. Quoi, là, 2 points? Bah non, chacune 1 point. Parce que le mien était pas assez bien. Fait, ouais. Koyngal. 1 point partout. Hoore. On n'arrive pas à savoir ce qui est le plus rapide. Ñiiƴe. Point partout. Peɗeeli. Attends. Feɗeendu. Ah, les doigts. Ah, mais vas-y. Vas-y, tu sais, tu vas gagner. Ɗemngal. Langue. Ah, je suis forte. Daande. Attends, c'est pas le cou? Non. Ouais, c'est ça. Ah, bon. De toute façon, j'ai plus de notes. Quoi? Reedu. Ah! J'étais plus rapide, non? Dote. Et j'ai pas montré mes fesses en caméra, hein. Keeci. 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 Épaule, non? Non. Keeci. Keeci. Ah! Les coudes, non? Dos, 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 le dos, le dos. Le dos, ouais. C'est elle qui va gagner. Segende, segende. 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 Les ongles. Yeah. Parce que papa, il faisait tous les jours ça quand j'étais petite. Mais pas net. Je réponds plus. Hein? Je réponds plus. Pour le... C'est une mauvaise perdante. Mais elle a trop de points. Ah, c'est pas encore fini. Ah. Allez, c'est bon? Sukundu. Les cheveux. Les cheveux. C'est moi qui gagne? Hein? Elle a dit après? Buhe, buhe. Non, buhe. Ah, buhal. Les genoux, non? Non, buhal. Les sourcils. Non. Les cils. Buhal. Buhe. Buhe. Les narines, non? Bah, non, buhal. C'est sur le corps. Non. Les nez, non. Buhal. Attends, le coude. Cuisse, personne n'a trouvé buhal. Bon, on savait pas, c'est là. Ah bah, on savait même pas, ouais. Yo. Koppi. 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 Les yeux? Non. Ah. Koppi. Les cils. Non. Les sourcils, non? Koppi. Ah, les sourcils. Sur le corps. Koppi. Sourcils. Non. Les genoux. Les coudes, les coudes. Ouais, c'est les genoux. Oh, vas-y. Ah! T'as trouvé hasard, hein? C'était pas... Ok. C'est un demi-point. Balaɓe. Balaɓe. Doigt de pied, non? Menton. Non, balaɓe. Vous l'avez dit tout à l'heure en plus. Les sourcils. Voilà, balaɓe. Les épaules. Épaules. Oh. Épaules, ouais. Toi, tu savais, c'est moi qui a... Donc je vous mets pas de points, c'est bon. Si, trop tard. Non, maman. Enɗi. Enɗu. Doigt. Enɗu. Enɗu. T'aimes bien ça en plus, toi. Enɗu. Le henné. Enɗu, enɗu. Enɗu. Les narines. Enɗi. Enɗu. Ah! Le sein. Je crois que c'était henné. Ah là là. Je crois que c'était henné. Waare. Ouais. Waare, waare. Bahel. Les narines. Waare, waare. Les joues. Non, waare. Le menton. Ouais. Donc voilà, c'est la fin de la vidéo. C'est Rocky qui a eu plus de points. Amnat? Ah, comme toujours. Arrête, maman. Tu vois, les gens, pourquoi tu fais ça, hein? Juste parce que j'ai gagné. Pourquoi la vanne? Parce qu'elle se la vante. Oui, mais c'est bon, on veut faire... Quoi? C'est le jeu. Ça veut dire quoi? Vidéo ko ɗo min kannata. Donc, mbaɗe partager, mbaɗon liker. Et on va uppude kadi e commentaire uji so on njiɗi. Donc, je vous dis à très bientôt. Inchallah. Mi salmini on. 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 Très bientôt. Ciao, ciao. Bye.